hare hande hide yau ta ho ne de tawata si sonna jo wadi de o dande ci ayi be ji boy o renay kadi hore makko fitna o renay kadi be wondi ben e yanugol e fitna hare ko du woni bo ma gongol hare non e duwa andude allahum farli e kala sonna ji juldo bo ma na gol jena be makko ben hay si be woni ko batti be makka en dan hare non ko sonna jo bo morta ko kala gol chonchol suumo gol bandu makko mum fu hare kadi hingol sifitori sifaji di jantoto den din do aranon dum hare chonchongol no haani ko gol wonata tekkongol hare neddan ke wawata hiide bandu sonna jo si mo wadi gol chonchollo dim mun dum ko de chonchongol wonta yaajongol hare gol sifota ko bandu sonna jo tam mun dum chonchongol haana wonde chudaade na yabun dum chonchongol kadi haana ka urnede jawabun dum gol chonchollo haana nandugo de chonchi wobbe ben ko wana non kadi gol haana nandugo le chonchi sonnaabe heferbe ben are ko dum do woni chonchol gol sonnaaji on duwa bo morde are ne danke on no duwa wonde doftido Allahu en ila do makko sallallahu alayhi wa sallam are sonnaaji on no duwa anude ko no dadi takamba mo nila do humpiti en on fi sonnaabe ben ko wadi non nila do maaki faso yimbe dido no wodi ben non ko yimbe yite benatata aljanna be hebata hay bargol aljanna on be sifi e ben sonnabe be tawata sonnabe be tawata ko bori be hare be fitina yimbe ben kayasi sabu angal sodugol balli mabbe din